Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Derɗiraaɓe wondaɓe min silmini ɗo moɗon, mi hofni on mi waɗani on barka. Ɗum derɗiraawo moɗon Adamu Jibrilla mo Kuugal Plaku TV. Hande bo mi yiɗi mi holla on nder video ɗo dammugol dede lawol ngol a tokkata yaha désactiva to aɗo numa goɗɗo hauti appel muɗum be appel maɗa warta ko a volwata fu oɗo nana. To a ƴoni to goɗɗo ƴonima wakkati ko goɗɗo heɓaima ko bo téléphone maɗa ɗo sona, kanko ma ɗum ɗo sona ha mako. To arti ma o noti o yaha o nota oɗo yewtida be goɗɗo. Nonnon derɗiraaɓe ko a volwata fu bo ɗo nana ha téléphone mako, ɗum ɗo yahanamo. Dede to aɗo numa banni mai ɓe waɗi ha téléphone maɗa ko de je a désactivirta mai, mi yiɗi mi hollama. Arande mai ni habdu partage dedei video ɗo ha nder groupe ji maɗa haɗi hewtoto fu. Nonnon a abona ha chaine amin Kuugal Plaku TV gal YouTube. Nonnon habdu ɓiɗɗan video mai jem hollugo ngol fottanima. Derɗiraawo dedei non man ɗo dama himɓe ɗuɗɓe, amma miɗo matina on gal laabi orange on, ɗum waɗata gal laabi MTN. Gal marɓe orange hutiniroɓe orange ton ɗo numa banni man ɗo waɗi ha téléphone moɗon. Ha mi holla on kode je on tokkata on yaha on waɗa. To on tappi kode mai ni on désactivita on meta on numa goɗɗum fere anda ɓawo to o lori o activi goɗɗum kam. Arande mai ni on wara en nasta banni en winda DSDS 002 DS, sai en fiya ha numéro meɗen mai ha dede ko orange meɗen mai je en numata goɗɗo mai hauti ɗo, sen ya dow ton banni. To en yi banni en rena seɗɗa. To en tappi banni ɗo wala ko en metata en wadda min ngam ɓe wala goɗɗo je hauti. To wodi no je hauti ɗo ɓe hollan yam ɗum désactivi, ɗum efasi ɗum fu majum. Tammi on fami derɗiraaɓe. On yettama, on yelanama khairu habde partage video mai. Yauwa mi tammi on laari ɓe waddani yam transféré d'appel effacement reçu. Mi tammi on laari ɗum efasi ɗum fu ɗum dilli. Kala ko goɗɗo activi no ha téléphone am fu ko mi anda o activi, to mi wari mi waɗi banni ni kala mo transferi no appel am warti ko mi yewtata fu oɗo nana fu ɗo kam ɗum efasi. Anda to meti o activi goɗɗum. Mi tammi on fami derɗiraaɓe. On yettama. Wassalamu alaikum.